assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh hande bo en don hande jawleru meden du daraja afulbe tawetendo ha wuro meden du wala e ha leddi meden Cameroon wiyete Abbo Amadou e kadi hande bo en gondan be himbe tilimbe e der jawleru do en dara asawere man non de sadode en andi asugumuri wodi bileji ndi firi ndi dilli nokkuje dayide ndi hebani en kujeji tilimdi e ndi wartidi semen do bo ndi firi ndi dillani en bafu samdi waddani en kubaruji goddi en daran di to Allah mu amma ba ko en dara di ha en dara be gonduden der jawleru meden Baba Jawro ajabama Jawro Aboubakr Siddique mi jabi min gettima be wargo rahmatullahi barakatuh mi sey be wargo emission mondo hande dabam mo mi wari hande kurende enna mi sey machinta mi yettimun tammi bo emission mo salan jam on gettama ko dudi e ha mi jabba hajja makala kokrush ko mi wi'a hajja farin kokrush hala timi banitan wala inde fere mi waddata jabbama yawa bwado sa ngi ande bo mi yado del karo yene tobina gam acci tan nanji asukumli firi o warti ni ah mi fami mi fami mi fami mi fami to asukumli firi gam so falbo seyan asukumli bodere jabbama assalamu alaykum nyandi be do lara ma jotta daga marwa ku siriya guwa ko mokolo kayele ande on gari dabare to gadili amerika ayer bani college papoje ko baba oye wanda ko yo yari ko ayar mo yarni mo kosam nay dabare ka kawara ya plateau men anya yarni mo kosam anya yarni mo kosam ole ke hokka mo kosam wamde aya hokki mo kosam nagge an torri mo lamdo lamido miskin be sarkin fada bona loka kam on dokki mo kosam nagge ko kosam nagge kosam wamde be hokkay no mo wali sare non ko namo Allah lortina jam ha makko inshallah andi papo jero nangi nyaw fulbe on nana dum nyaw kole andi do yari kosam birada be pendi dam paro hawri do be dakere be chobbal kanju wadani mo ko jebani en do yela jam warta amma to en to Allah mo bawo siriya se yaha na mo wakati mi andi jota ka wakati jata en sala so del ko haton o andi ko nyamada to yahi o andi o hakkilan jota ka inshallah ayetta ma ko dudi ya bo en non komna jawro en biama o jabbama boy ha shira ka daraja fulbe jawro parce que mi jabi himbe di bombari wuro di bombari do watani hakkilo hande be daran jawro mabbe tilim do hande ngondan ha shira mi bombari ka hande wuro do wala ko e mungo mungo ya nokure mungo dere be Cameroun département du Mungo de littoral et de littoral ka amal ko samba mani wa préfet ko samba ko commande tamin inshallah mi fami ya dir hame ngetti mako duda o jabba mako duda so fal bodda bo ngal don sera mi ngal don sey hande gam asugumri fiiri so kala ngal hebi makalaje ngal hebi makalaje don sera da shay bo don takine den wellan wulnan bandu meden en gonan ha asirire welde inshallah abo ayi semendo en kebi mayiti e bana ko wino andi asogore bo eri kondi wi funi do wada asawre ton non mi matini o en gadino asar ingel tilingel dogino gase go kodi di gase di to dudi kanko bom bi ko president done sodelko bala sodelko halen di ospat kanko abdani ngango woni president done wadi asar bi ko no kamo munyal inshallah mi yaliri haton en kollan ummatore ko salim alfar haton inshallah kanjum mi wiata jotta en jambe concoursji bashir en ja en dara no be gadi fidda o ma ha julirde maunde julirde bafusam a tane julirde bafusam andi limam tilimdo limam tokora abdullahi haruna kanko ardani kujeji ma ko funa to be ma goddo abdullahi kana o piro ko nasu ngure ngi ma dare abdullahi inna bismillah djije يا عذب الإنسان
Godia, du wanda suka zo wannan sadakan Hamza. Hamza da ya bar mu. Du wanda suka zo Allah ya bada su gida lafiya. Mu kuma da muke nan da muka saura kuma Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Muna farin ciki da wannan jama'a da suka zo wannan taro. Wanda kuma suka rasa kuma sai mu ce musu Allah ya kara musu hakuri. Don ba mu da karfi. Allah ne kawai shi ne yake dauka shi ne yake bayarwa saboda haka sai mu dauki hakuri mu duka gabaki daya kuma sai mu gode Allah muna fata duk wanda suka zo kuma Allah ya mai da su gida lafiya to abin da zan ce ina godiya da dukkan musulmi duk wanda suka halice wannan duawu na dan uwana Hamza wanda suka zo wanda suka tashi daga nesa suka iso na na roƙon Allah Allah mai da su lafiya Allah ya mai da su lafiya kowa ya koma gidansa lafiya kuma na godiya da dukkan wanda suka taso da suka yanzu ba samu zuwa ba ina musu godiya duk da muna baki daya hakuri kam dole zamu dauki hakuri hakuri ya zama dole ne akan mu sai dai mu ci gaba da dangana kuma aka ce mana mai hakuri mawadaci ko yawa hakuri zamu yi addu'a kada zamu yi hakuri zamu yi wannan dan uwan mu da muka rasa bayi sauri ba mu kuma bamu nawa ba hanyar kowa ne mu dai za mu ci gaba da hakuri mu yau mun hadu jama'a gabaki daya saboda rasuwan Hamza kanina Hamza da rasu mun hadu yau sadakan bakwai to Allah ubangiji Allah ya ji kan Hamza Allah ya masa rama kuma Allah ya ji kan magabata gabaki daya ya musu rama ya gafarta musu gabaki daya dukkan al'umma gabaki daya Allah ya ji kan uwana ya ji kan mama ta ta rahama ya gafarta mata ya gafarta ma Muhammad ma al'umma gabaki daya kuma ina roƙo duka ina roƙon Allah ya sa dukkan jama'an da suka taru a wannan guri kowa ya koma ɗakin sa lafiya cikin rahama Allah ya mayar da kowa Hamza mutum ne ba mai cin amana ba mai riƙon amana ne mutum ne wanda yake almashi kuma da ya zauna kuma yana neman duk kuɗi na rayuwarsa na neman lafiyar shi ne to ga shi yau ciwo ya warke kwanan shi ya ƙare to shi ne mu ma mu ɗauki haka mu ɗauki duk wannan ƙwazon in sabila da mu taimaka ma 'yan uwa mu daina cutar mutane mu ɗauki hannun gaskiya mu riƙon amana sabila shi ne abin da muke fatan kyakkyawan ƙarshe namu insha Allah اللهم اغفر له وارحمه اللهم الجنه منين بالله كون راغاري وونه غاندي ولا كو بوري ميتو غبانا مايريغو ديركي جو بامارو غام ديركي جو بامارو ماردو دينا تو ماي بيما اسما ديمبل ان شاء الله ماردو دينا ان شاء الله اناني بو ديدي كو امي او بي نياوجي او راي او جامو اندن بورو جوغي امانا غام نا مو كلام مايتا ها انانا ديركي جو جامان من هاندرو هابي ويادوم باني فامدي ماسين enen de derki en luttube may bo en dara dum jangirde Allah foti hosan an may o accimo hosi o do ngam jangirde heba en janga o seni derki en andutu kulli nafsin zahikatil maut wadde do de wala na en wakkati inshallah wala nyawdo wala jamum nyawrgo do no nyawdo dubi sappo o rabda be nyaw en andi dum duudi masin duudi masin wodi goddo fere mi tawi nyawi ha wakkere wuro amin ni ladde baturi ha wodi wuro may be do wiango uli goddo do nyawi e do yam botoro wuro man arondi semangon goddo to a yahi a laari mo nyaw maako to o waha o waldo ko amoyjo a woyam o do wali do duubi jeetati yaake men yahi be bo haajotta o don o maayi
côté mako pat wati bandu mako pat wati se jungo mako woto nyamo do tan lutiri do dimba o wuddo yori kolomba andi to a wallini legal dimbata do banne ha jungo mako do kango tan dimbata hango wali do gorando wali tan to hose gorando o janga der bi ko don jubi sappo e jetati yake min ngai hanyum do wadana mo 24 sur 24 24 sur 24 to awari ajami mo noy bando wi amaka alhamdulillah hande ro ka wala ko nanata ko dum alhamdulillah amma do wolwa kam sappo do wolwa wala to do wol yewta be mako tamata o nyawdo allah mi laari innu bi adama o jo kai hunde de hajota de tayabe ndam den hajota be wi o ma yawdo inshallah don wato nyaw barata sai to balle tin inshallah to in jahu ya sami andi haba fu saman wodi wodi ko lutti haba fu saman wodi ko lutti abo ya laari himbe mawbe fu yaliri no haton be wari wallutugo alaji bala be andi na hayto mari seyo tan be kuje ya sare makko don de suno ma himbe ji don siftorama na seyo kam ko mo yana ma amma suno do do andata mo ma na bana to en tawi alaji tanimu kanko bo un sarki hausawa mbafan o yaldiri haton en dari bana prefet mifi aji shuaibu be patbe yaldiri ton en lari himbe wurtake leddi cameroon pat yaldiri lari commandant husseini commandant husseini en pat diga yahunde be yahi en lari alaji chindo en lari himbe diga gabon pat yaldiri ay on hunde mande daraja masin en dan kokka alaji balamunyal inshallah en jehman do ne pamem bolle je ragare je alaji bala wolwani ummatore garbe be dadirawo hamza man be limam be alaji chindo ibrahim bismillah bashir yettay ummatore annabi sallallahu alaihi wasallam gam hande hunde tawima wari wallima hojji sai ayettam gam yettugo mon don der yettugo Allah to gam majum onon bo min accata yettugo mon ko ndefu min do andi DBS ko min wadata pat zara television DBS do yaldira do vallita ala dede sungullaji amin fu min do yetta min do tora Allah Allah renu television DBS Allah yarunga yeso den valla bo mo tigginga en do andi alaji baba Allah vallumo dedei sungullaji je o wadata do mai fu Allah vallumo kanko fu do sungullaji mai Allah renumo hisnamo dedei ko hulata den kala juldo mo yaldiri mai fu min do tora Allah Allah horu kala goto fu ha mudum do jam o tawta jam o wona bo jam be ummatore den min do tora Allah dedei ha fitinaji ummata ha lesdi amin do min gejjitata kala yake min mofti fu dole min wolwa hala mai dole min wada do'a do hala mai Allah waddu ragare mana fitinaji mai do le kumba woni karin bayani da zamu yi illa godiya dukkan bakin da suka zo muna musu godiya da gaske ka san alaji mai mutane ne kuma duk abinda aka yi yana hallaran wannan gurin din dole mun abu ya same shi kaga zaka ga mutane da yawa sun zo to saboda hakan nan ba abinda zamu muce mutane sai muce dai mun gode musu kuma shi Hamza Alhaji kansa Allah ya ramshe shi yaro ne wanda an haife shi yau wadadan shekara 10 kenan ina cikin wahala ina ciwo yanzu sai muce dai Allah dai ya dauke shi Allah ya sa can ya fi masa nan mu dai mun gode ma dukkan wadanda suka zo kuma muna fatan duk mutane wanda suka zo nan su kowa ya koma gida lafiya dole ai kuma ka san dai uba ya haifi yaro ina fatan cewa wannan yaron shine zai binne shi kuma in ya zamanto Allah ya ce wan kai zaka binne da burma ina da iyanan da karfi daga sai to sai dai mu ce su yi hakuri Allah ya yi hakan nan duk abinda Allah ya zaba shine mafi kyau sai dai iyaye su yi hakuri sai su yi hakuri kawai Hamza babban shugabanin Suderko na Bafusa babban mambani a Suderko yau ya zama babu shi na gode ma waɗanda suka zo ta'aziyan Hamza na fata waɗanda suka zo ta'aziyan Hamza nan kowa da kowa
Allah ya mai da shi gidajen su lafiya alhamdulillah mun gode mun gode Allah ya ji kansa Allah ya masa gidan kyauta ta gidan aljanna Allah ya sa ya huta Allah ya sa iyakacin wahalan kenan Allah ya karbi bakuncin sa Allah ya karbi bakuncin sa ko kuma Allah ya ba ku hakuri Allah ya ba ku kowa da kowa hakuri Hamza kan ba na bane ba nawo bane abinda na gani akai ma Hamza duwala ya wunde ba fusa babu abin fada Allah ya ji kansa Allah ya ji kansa Allah ya kyautata namu bayan taso Allah ya ba mu kuzurin tashe su madalla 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 nagode nagode Allah ya wa yaro rasuwa kuma Allah ji kansa da gabara duk wadanda suka zo kuma suka zo suka yi min ta'aziyya ubangiji Allah koma da kowa gidansa lafiya abinda zan fada babu wani komai zumunci babban abin da yake kara zumunci irin wannan da kowa ne ne da kowa yi sun iso wannan wurin nan ina yawa kowa godiya ina ce a yara kuma ku iya shi nan na gaba da ku kuma abinda zan fada ina godewa waɗanda suka yi wa wannan yaro jinya doktor ɗinsa doktor Amadu da ubansa baba Abdulrahman Sigon Singor ubangiji Allah ya raba mu da duniya da mu da su duka lafiya abinda suka yi wa wannan yaro nan da matansa da ƴaƴansa da suka yi masa Allah saka musu da alheri kuma ba abinda zan faɗa musu kowa ya yi wa wani abu shi ma za a yi masa irin abinda suka nuna min to su yi hakuri da ni abinda zan faɗa ranar da yake ubangiji Allah ni ma yi ma kaman da ya yi ma wa yaron nan ko yanzu ko gobe kowa ya yi hakuri domin tsoho hakuri da shi yake yi ina yi ma jama'a godiya ƴaƴanmu kuma ubangiji Allah shirye su Baba Amadu ubangiji Allah muna roƙonka Allah Baba Amadu Allah muna roƙonka ka kare mana shi ka kare mana shi domin yau su muke gani in mun juya sai mu duba su duk anda muka yi su muke dubawa shi Alhaji Umaru ubangiji Allah muna roƙonka Allah kare mana su Allah kare mana dukkan waɗanda yake suke cikin gabaninmu suka zama fitila gare mu mu ba abin da za mu yi addu'a za mu yi musu addu'a za mu yi musu ubangiji Allah ina gode maka wannan daukaka da suka yi ubangiji Allah ka goya Allah ka kare mana Alhaji Baba Amadu Allah kare mana Umaru Allah kare mana su bashi su duka waɗanda suke fitilan mu Allah ka shi kuma shugaban ƙasarmu ya yi haƙuri da mu duka babu wai garfi babu wai ɗan duwala babu duk Allah ya haɗa ya bashi sai ya haƙuri da mu ubangiji Allah ya bashi haƙurin ɗaukakan mu har ya kai wannan shekara bakwai da aka bashi ya koma kuma ya ƙara wani shekara bakwai domin abin da yake yi waɗansu ba su san menene shi ba sai ranar da yake bai nan ranar da ka je aka ce maka ana yabon mutum to yana shikenan abu ya ɓaci to mu abin da muke bukata ya zubar da maganganunmu ya ɗauki aikinsa ya ci gaba Allah ta ya shiriko Allah ta ya shiriko abin da zan gaya wa jama'a a sauka lafiya ubangiji Allah samu wani lafiya Allahumma aljanna Allahumma aljanna baba jawro Allah rani tammi on laari de de ha en gadi asar derkejo ngam to derkejo maydum asar on asar himbe fu inshallah inna mi andi wodi ko on bolle on wiata de de saroji bikkoy inshallah wallahi wade ma yurmi ma cinta kala bana en viro en andi ka far kullu kullu nafsin zaikatil maut amma ande dum fe'i fu andi hunde on jurum dum ma cinta den bo derkejo on mayi ha derkejo mayi ka fu ma yurmde ma cinta inshallah den dotti jo mako ko Alhaji Bala mo bafusam
dum dottijo tilimdo mardo daraja wala mo andamo bafu samdo to ayotti fatuja wasara tamma kanko tan mo mari wuro mai to alhamdulillah mi do profita ha e shirya men do mi wanda mo ta'ziya Allah cini do yafu Hamza Mumai, Allah hukum aljanna enen luttube bo Allah mawni men de imanu Allah hukum ragare wonde amin inshallah Allah yafu on gettama ko duudi e mi andi wodi ko hebanno en wakkere fattude mabbe Naam abbo nani bolide de be bolwani en dari ko salino ha leddi Bafoussam on Kenya dum pat dum sali ha leddi Bafoussam en dari no himbe ya lirito hon en don ko kabe munyal ha jotta andina hunde yejitetende jotta jotta do hosana wakkati te tuma dum derke on derke dembo andi anani ko ajja dadi raw makko wi kanko do mambre so del ko don no be kate so del ko ma so dungo nga do maringa don no huti dirabe soroga kanko windata ko be taskoto pa taskarandi mabbe andi be don no yela so del ko nebi be don taska sedda sedda do en tasalo mabbe to Allah hoddiri kanko balde timi ko kabe munya Allah ya fama en dari bana commandant diga yaunde ko representi jagoro re baba dan pullo o yalliri en gettibe ko duuda en andi be don gondi be Alhaji Bala en don getta ummatore yallirbe don pat abbo amma jotta en sanjan shirama sedda en nastan lawol fere gol di bombari yalle di mungo en don be jaworo julbe di bombari Abubakar Siddiki en don jabbama ko duuda be hashira men ka daraja fulbe wari do aboga en bolwa ko larani laamu jonde jam jonde jambe laamu tilingu ngun hokkimo de balde do buray asaweje didi diga hosi laamu jawro haton mi andi o don be seyo ko lare ga andi to ardinima ardido julbe wala ko weli wala ko seni bana do de min jalirino haton be Yusufa Lule be mabbiti bo julirde nyande may raabe metimo raabe mabbiti julirde jumbare na jumbare ide ko en ko kamo bonde en jehe ma dare julirde ma en lorto abbo Bismillah Bashir. Nyande jumbare sappo e go lewru arandeeru milajiya ujune didi e sappo e jenay ha fattude bomono bambe ngender falde di bombari lokere mungo hajiya litoral dum mobre tilimde wadi do wato gam omtugo ko ma mabbutugo julirde jumbare e non besdango jowro falde de Dr. Abubakar Siddiki metalol laamu hore jo gomnati falde de mawbe komsariaji arnaabe lamlambe ardube jawru en sarki en liman en e jamaaje kewude jaldiri haado gam andugo e hollugo daraja kugal gal de duniya wawanta ko kaye fitilmu dum wadi haado wato sendere julbe fasiki en ha fattude de do siriyake on arnaado pongo wato warugo hada julirde den mabbitego non arnaado o wardi wato be buudaaje wato gam be kada julirde de mabbitego en non kabil wadi haaton kadin dum hebi arnaado man be suka en mako kisiri daker ndoggindadi himbe bedda munyal himbe bedda bo wo ungo jonde be himbe ben tawi hado ngam ko en gari adi bombadiro wala goddo leldi mo mum toyi sa konten toyi arnaado en gari ko en gari salaman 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 to amma arnaado mai wodi himbe fere don qalilan himbe sedda be buray be njo kambe on jaata ha mako wi amu halaji o lieke o ve o cherche o verifier ha lama gonga nako fewre min nebi res min no mar respecter de declaration de manifestation publique autorisation a je supporter ni e min invective chef en jour on lari on non full chef supérieur bakoko ki e gal main chef supérieur en semaine di bombari o yali han no kurelo on yi adjoint au maire il était là den mbi be arnabe fere ko en yi wari to holli be arnaabe do ka fu mi wala pole o do may fu ko be wi mon do tan turtini mo amma to nan wala to nyano yakune am to jonde ami wodai no gam sai arnaado de wari be himbe sappo diga di bombari do da himbe wuro may wurtan walli tayay eh na ongi ko sallo fu wala goddo fattude mo wurti ko goto wari walli be holli be patbe paami minin do min gala to nyande ko do min do jodi salama salama be mabbe be bawde Allah dum juli ha do be suno bawo man dum meti ardo Abubakar Siddiki wato ardanago falde di bombari no foti en non bawo man julbe kauti wato jodake ha sare Abubakar Siddiki don be ngadi wato gewti e bolide kimmidini de diga ben ardibe bana lamdo fulbe yaldirbe e jawru Abubakar Siddiki ko pamete ardo Abubakar Siddiki handel leddindi kala julno fu do tanamo min wadi boli manen onon pat on nani min mabbiti jumbare lima en do ko mi wiata mon on wallita
lamdo jogugo amana jogugo islam hautugo himbe kugal mako ainugo islama be hautugo imbe tata jabe hakkunde modon onon julbe fasikare nasta amodo to metini mon bernde bo useni on tora alla wayi tabende mako o wala ko nafata on amma ko nana tawai juldo metini bende goddo yasira do useni ta jabe dum alle dilo onon pat on wona bawo mako on wallita mo on lari habre amma insha Allah to Allah wallien en heban nasara do mai fudira yettore am principal lo mando lamido men kala en yi ha yotti hande do ko wadi fu albarkati Allah albarkati lamido men non mi yetti mo mi andana mi yettirta mo mi tori bo ko mo fu yettawo min hosi alkawal nare ma min do wondi be mako amma jotta min beddi wondugo mako mo fayinta ha dede haje mako woni ko chaka jema min en communauté musulmane de bombari nde o joni min pammi dum ba goddo goto min wara min suti min sutira min suklina mo Allah min yetti mo be himbe ndo mo fuga baawo mi yetti sarkiya sawa melaw monsieur le maire kanko wolli joodi ko bilam do kanko fuddi ga habre do fuddi min do wondi o do balla min nda hande do yenno mare kugal o acci kugal mako o ummi o wari holli o do wondi be men baawo majum nda sarkiya sawa lum pat o ummi ngam ceremony do o wari be fuma be mi yettibe min limtata ko liman en wonbe addo be fuma be mi yettibe diga don jaindiyan ko en DBS TV wato ngadi jamde faman gono yakeji faldende e jahirta non kadi jawru Abubakar Siddiki be liman en mako bolwi ko pameten pamen ma ngetti Allah be hollugo be nyalomare hande do nyalomare sew julbe kawri ha bomono dara joi dara sappo boro be yibbe julurde mabbe ndane do dar himbe fu sedi dembo jurudde may en kawri en narre en bindi kay mabbe dane hande nden en yeha hukuma islama bon be duwala be patbe jabi do mabbe jurudde men hande en gari en mabbitinde nda dum en do seyi min getti himbe dede be Allah wadi don ballito dina islama pat be gari Allah sen do balla be bo Allah bo balla en do dina meden Allah bo wada en jogo ka be gonga en acca nafikare en acca waywantirgo nda himbe fere ngara kawta na julbe amma tawa himbe fere ngari ngam toño non to dun nafata himbe ni labbina bende mu en ngam jomirawo kam ko woni der bende o yiata na ko goddo yiata to se kadder kadin ha do do'aji teddudi ngadama yelago Allah jabo hayru faddo saru to Allah hokku on nasara ku e jogago laamu nen andi to be lammini goddo na dum laamu on je goddo i kata himbe dum laamu on de ko laarani islam ngam to be ma lamdo julbe kam timmi wala ko lutti da himbe fere to Allah hokki be laamu do kambe be tamma wato dum laamu man do je nyamugo himbe neddaako nani bo de laami do man jawru man o wi kanko be hore mako dum je julbe fu ha juldo woni o badido o daayido ha o woni pat to yotti ha mabbe ni mi tammi be jabboto mo tami do mi andi wodi kon beddata ha bolide mon do inshallah naam ko beddata kam yettore Allah wato hande ko min yelino fu Allah holli min dum dum wadi dum sali jam dede fitina je wadi do bo bano min wi en lotata do mo machinda dum der amin julbe mai wobbe on kawri cede e hokki arnado be finance budaje do be ngara be hada juluddur mabbutugo ngam be yata bato julude mabbiti be yejjiti dum julude dum sare Allah be yata bato dum daraja mon beddi non daga bawo ma min sodini julbe min walliti min sodini julbe be ciljulde mofti cede min ganni be lawon min kebini be cimetière 2 hectares barka masi wala problème je julbe duwala mari bonaberi ha gorgo di bombani mai fu ba cimetière min kabdi ton mai bo be wallinde himbe ndo bo min sodi cimetière mai on fami be fuddi irugo himbe hato hande min gala problème irugo himbe himbe mai toujours kambe mai ni be tarti fayinta be waddi fasikare be nafika ko min doggi ha kanyum bo be taybe nasara ko wala de dum sali be lorti fayinta be tabo be vindika be danna julude ro to amma Allah be bawde mum mo wi habdan be dina ka fu be Allah habata Allah hosi alkawal
o renan dinamako o yarban dinamako weha min ngandi anniya je min do laami min do kuwa tan yaha yeso min do kuwa min kebi simetrade di bomari 2 hectares hande ko wajul do mayi haduna do fu o wara o ira mo mayido ma kwaton wala dala goto min jamata mo inshallah ndaji dude jumbaare bo kay re min yibi ngam Allah kala mo jumbaare nangi fu jippa jumba hamare himbe di bomari be siwti yobugo mota ji ya daydum be jumba himbe jahobe fu ga on sera lawol jahobe o ndottien men don no wiya be wi kala hunde hande fuddinde fuddiri haya haya fu timirabe bawo man don de lattande do wodi on habura sembe ha on yejjita Bani. To Allah waddum dum non non e kanjum mi yata jamu go jawro di bombari jamale o do bonami wodi ko sigani e so far bo dewal e andi kangal mato ngal wari wodi ko ngal waddene mi andi jabboto wodi ko waddene mi na jabboto jawro be makalaje insha Allah ta memu ta o yama bismillah to Allah bismillah indi am so far bo indi mas volgi wa mi yetti macinda be makalaji gatoji farin kokrouge farin kokrouge wato diga ewugo dum mami andi dum beldum majinta mi ay mako andi mi andi ha fada mako wato kanjo be yarata shayi fajira be man farin so bajona nabo shayifu inshallah shayi jotta so fa bula ko mi yidi be mami di wi alamdo be darobe dum ejum be do hauri ha en kebi makalaje de abo nyamata do belde banido to makalaji don ni wala ko min hauri je buri ko en do yecca mon to na'am farin sobajo gambe sobajon be do wada makalaji be gato en je bangal fu na'am bin hebi farin sobajo be sukar be gerade be beurre on jilli jilli min hauti be do wada makala amma ta tawona ntiyam jur na'am do teddi sedda abono anani inde may benye soufle no e wolwata to kanjum mi wi so fa bodami di afamina himbe jur ka himbe ko duuda hewa don fama sobajo sobajo ha compagnie may manga may grand moulin coq rouge do je sobajo tam be wadata na ko di farin fere kala fere je be wadata none fere fere oji kala dume be dume min do mari label bleu naam label rouge label vert be kanjum be do wada panji farin man special je wadugo penji amma sobajo ka kanjum be wada kuskusen be luttude fu man be gari fu be gari fu nake je yari ya sawere ton senan metti gari man o fotaw ye jitaye ga o yari onani na men kadaka gari man fuddi moy go mo mi wala tatabo yo abdon anji bo farin man sobajo man wala kilo je be hebata naam kanjum ka be do heba 50 kilo 25 kilo 10 kilo chapan e joy no gas e joy be joy e basir se aya fami lamba do se a itta jena ha babal wadi jena do a wada joy joy e ngambe de ha himbe yerbo be whatsapp min don de sms inna be sms anji bo mulanko crush kon de fu don nta himbe talle yare balde semaine prochaine with food aibe fijil de se na question quiz yame okay jawabu ono kai jawabu pochon heba kujeji jode mulan ama wodi kwa sigani lamdo kanjoni ande kamisigani lamdo bismillah odo rena lamdo anji akoma ilara nyande awadi kombina okai ya mema anji minna ayo ane devil disna itande da do bo mulan kokrush no jibo alhamdulillah ander sare ande o mari fada ayo kamoje warata fada Amin. Amin. Asi gahado lamdo. Semen Salima hokki imbe awkaya. Wala ibe. Ga ngondi tum. Eh? Bevisa tawati afu jawro di. Banga pogo. To kana to Allah moy der balle sedda de bata. Eh na. Inshallah, inshallah. Jota boko miidi be jawro meden tilimdo ma Allah bangi da jado yaldiri hado diga bo bedda fistango en fayin ko. Derdirabe ko ne woni no tata on fotion gerba message. Eh bindani ami SMS. On gerba ha on WhatsApp. On bolwa do WhatsApp inshallah. Nam abo andi bana fitina yinno wadugo Allah jaba nyande ma bana isufa lule wi en duniya wa wanta ko do sai Allah na ngonga da derewol ko wiata recipe c'est déclaration de manifestation publique je o hebi ha gomnati ha sous préfecture signanimo na way on hunde je o hosi bawo bawo o wadi ummatore wondabe makko bana himbe don numa do do wi'a kanko o be ardinaimo kanko on hosala dum be sembe da derewol mai dangol gol bindangol to ko moy andana o je hosulama be sembe
be himbe on ardinimo be gonnati be kodube be don huuda ga gonga makko be yarugo ummatore julbe yeso yeso be holimo be hokkitimo laamu man na o laamuje o jabti be seme bana himbe do wi'a ha dibo mbari ha babal ji nokkuje fere on nani bollide de wolwani en do famingo dadirewol may gol hollata nyandema izi be hokkimo izi ni gomnati sous préfet commissaire fu don no nyandema abo gam yalliri no na be yalliri na hunde de hosti be seme bana himbe beta dadirewol declaration holli ullam do anda do minumi ha présidence jawro don anda de anani bollide tilimde de laami do en den bo yeso sedado to Allah mo yo buran andego inshallah naam gam raga a parti de jotta komo do andi de di ha babal o woni naam inshallah e a yetta mako duudi abdul gam mi andi a metti ha duudi e joni tina a yari sha mi andi ngufo timma e woni madama kalaje wodi to jaraa ay ha jotta bo boro an sonkai sonkai timma ha jotta ga don heewi kuje de mi wartiri diga leddi marwa garwa ja wadani o do be pakoje bismillah miskin college kasi minka andi aso gumri kasa ta ko gumri somata somata no numi do fu hande fay mi siftora en sedda be miskin andi on yama ya dum mi hebi am miskin mi o mi hebi puccu be nay tokere no kam mi la mi do miskin asabe a jara mo mi andi o do lara en jotta la mi do dahiru en gettima ko duda en jahema nyame lumo miskin sedda bismillah basir marwa premier leddi garwa marwa wore jam wore jam na yotti an fusini sane iri madiddi pitil an sudo le minne yotti huru miskin ni nasti sare la sare la ni do amatudai husaini yotti ya aisatu dadi an fusini Samira fu anfu dole misane Irima Safiya tu anfu dole minde Safiya debu butu dole amisane Yoti muru miskin minastin sarilamu Sarilami du amatu dayu seini yete Safiya tu shaida yoti anfu seini sane Dadir tira belam do dole mihindan Irima Bubakari dayru dole misane Irima Umaru anfu dole amisane Sanu si godo godo sei misane Yoti huru miskin minastin sarilamu Sarilami du amatu dayu seini yeti Irima tijani anfu dole amisane Irima tijani maudo dole amimbe Irima fadil anfu manga dole mihinde Irima fadil godo maudo dole misane Faisal Baba Manga Dole Misane Irima Labaran Anfu Dole Misane Irima Labaran Godo Godo Sey Misane Yoti Huru Miskin Minastin Sarilamu Sarilami Du Amatu Dayu Seyni Yete Baba Buhari Manga Dole Hande Mihinde Irima Buhari Anfu Dole Misane sane meri maju miskin dole amisane yoti huru miskin minastin sarilamu sarilami du amatu dayu seini yete da ibbe dirkira belam dole misana irima nabil anfu dole amisane irima ya ya lam do anfu
sei misani irima ya ya anzu dole mi hinde yatturo miskin minas tin sare lamu do amatu dai ruseni yette imam dole misani gamlam irima imam yotti anzu dole mi hinde irima yasir arrafat anzu dole Abo ayi makalaji je be wadi ya tan ko sam nangini pabbo ko leje wi do metti do mi yabi bismillah metti yaji on ko leje la beddane jamu mi andi adon sare be ajja wawdon dara on inshallah to andi a sawere waro en gondan be makko abo alari lumo tilimgo mi andi a tan nyamgo en siftora alaji ibrahim mana kanko jotta do ma do laray abbo alaji ibrahim mana ha bogo mogom don lesdi marwa de mari fere fayin ha bogo be don waagi ha bogo e mari fan club me be don laara en ko toye fu ko de fu en getta be don ta ji da bandirabe ma ha america be do yerbe no makko ha michigan michigan en getti be ko duuda ha ton mi andi be don daara en wodi ha be darata en abbo o mari address mo don www.youtube.com/darajafulbe to on goni fu on foti on tappa dum ha telephone android ko ha ordinateur on daran shiraji amin don waagi fere fere ha réseaux sociaux on dara ami on bindana ami ha les message modon min jangal min gecci on ko duuda abbo en badi ragare shira mede wodi ko lutti gotel je miskin fahinta de wakati wala so se hide ko en kokka jawro bolide en jahema nane yettore DBS TV be so delko ha leddi miskina andi be mari himbe ardi be lesdi ma bawo lamdo kambe mabbe yetti so delko be jabugo wara en salabe inshallah de lebbi sedde en jema pamen bolide mabbe abbo bismillah bashir yirima fawziya debbo portu do misani yirima hawa uyotti anfu sei misani irima rabiyatu anfu dole minde yatimuro miskin minas tin sare lamu do amatu dairu seni yette irima kulsumi yotti anfu sei minde irima kulsumi potu do anfu sei misane irima zaituna jabbama boy barka usa ko on gari on wadani boddo on gari min chamgal pucci on gari on gilla kemin sare sare on badi boddo so ko mon e DBS bro woni wala billa kodi me non dara wazu jarton e fuje bodde ugal man do woy alhamdulillah mi hokki lamdo amin man mi hokki imbe wuro ni be fatte man fu mi hofni be kala andre min kaddi kadi wala be wonde fu mi hofni be der maro man lami de maro verne ma fu mi hofni be ono ware bo min getti min kofni on kadi kofni sarki faada mi marfu ko fottini am bana wargo mon bani on gari on don jama yam ay do bo une wan fottini am machine ay na kala moy fu be garata do mum do bona dum mawni nego wala do on min bo bi yetti on mi usi on Allah bezu DBS alhamdulillah jonde duniya ande ka haa on pakkawto hundo ko to kan wadata sitta Allah mun yani on non nde min gadaay kabe wadaay dumen kabe kam yedaay liste amin min dum bolo de yo min lestay bu ha de min ngadde fitinaaji ko yahanta bi adama wala si hayruji Allah du walli min bu ko fattata kam jonde meedum besdo jam yo jonde amin ha miskin kam alhamdulillah dum chrétien dum juldo dum animiste dum moy min pat min do kawti min don narri min don muñotiri dum do yaha bo yeso yeso TVS do taw kam do der ladde nde amma be man fu na don nana yo Allah jo en TVS bo jam developo nga yeso yeso ganga bo nga heba nga huda be yumbe yo tadu ba nga don do na dum hayruna goddo fere to anda bo nanino dande wayne da do wolwa torana ke wuro ma ko yeso torana ke yumbe ma ko yeso torana ke ko dum e fu na boddum minin kam min getti sedelko mi tammini do
kebal min kebido min gettibe e population bo no dedei se yami affiliation sey yumbe nasta ngam kude amin haado min andi dum agriculture be élevage man wala hunde fere donc dum kebal makka min kebi kebal man sey min joga be juude didi e dum ha dum hebani dum wallita amin ayi to ko moy nasti dum hebi don wallita dum don wada to dum élevage to dum agriculture mi tammini dum wallitan comité bo torano kafu Allah besdamo Allah yettamo bangtamo yaramo yeso yeso be walline mako do yes kam ala mi do kam naara ga goto masini dalmo garga angulara ngam ko wadi be ndara ta ga bo fere fere pakko morwa ande tede ma so ko am ban ful ful de yo andi himbe no ko be dire to be ndara be nanan ko baruji be ful ful de do kanjum kala de yim ki mo ndar ta pakko makko di tede di bs o ko lara ngam ha nana yo ko non man bo de de on do ngara amma nayi besdon de de ko ngado to so bezido ay min bo min keban kadi yimbe man bo keban no darda tere bi isman Allah be ko jamu juma Allah makki tan en labi bi Allah wat barka ha lesti lesti Cameroun lesti extreme nord de an kam kala bote la jawmira wadanta be lesti fatta be fin bote man kanjum man on be sata ha le tane Allah wat be be khairu mare Allah barki lesti miskin Allah bantu darja lambo miskin de ko suklan ni be miskin ni yottini amana nga baba Amadou Dampoul hokkiyam mi wara mi hokkala mi do miskin statut et règlement intérieur de Sedelco mi wadi mi hokkila mi do miskin la mi do miskin efti e kuwan Sedelco alis di miskin Allah mo ndor do lebbi garoji mi ngaran baba Aladji baba Dampoul nulan yimbe mi on kankon Allah hokkam mo wakkati o wara o tawe ha installation Sedelco alis di miskin lamido wolwani kala jawrojo fu so da carte Sedelco bewu bibbe wuro fu Allah cendo moyinaane madamido miskin me da wolon go yimbe mudum cialo dam lamdo miskin lamido adilijo o tonya taako wala amo warata fitana inde o ewuni kala goddo lesdi miskin mo panno to wara nanana mo bolide mako e Sedelco ngabo hande duya patdo larano Sedelco wallirta gure kanjum minen bo min kaaji min ngaddi Sedelco ha wuro amin jabbake Sedelco Sedelco ko wana min doy bana huwirta ha gure godde Aladji Issa Marwa min getti dum Aladji Adamu min cinkanno hala ko lara min yillo carteji wadda ha miskin Aladji Adamu siti suklanake yam mi yetti be inde mawbe Sedelco fu mi yetti be Allah cendo hokkube hayru mi do rewmi be hales di miskin to Allah cendo mo nyande installation be ngi am jabbama kalami do miskin sreyni be Allah khur on jam onon bo abdu goma be jubeeru Allah ko on jam e jutal balle Allah tawal leñol mon jam ko dum e bibbe mon do rewbe modon Allah khur on jam mi yetti on mi yetti on mi yetti on population les di miskin fu yetti on onon abdu goma on ngiibe no jabbama wori hales di miskin e bo be do dofti on be ngalani on do ayi Allah khur on jam min getti on min getti on min getti on laari himbeji bolide tilimbe bolwi haton hala yettore DBS be Sedelco ay jabbama tilimga ngabe gadani Sedelco be DBS haton ay yettore e ngetti sarkin faada min garti jam sayni college tan kosam birada kana birada yaaji be yaaji yo mettito honde didon suglani mo sedda amano yela jam lotan balde sedda e ngetti on ko duuda halezi meskin e ngetti sarkin faada bonaloka e ngetti yerima Chehu en getti lamido mabbe en getti be kala himbe bibbe leddi meskin pat en getti be abo en dari en jehi en nyami lumo en nani en gino DBS a lorto ha meskin en getti be haton am fo laari abo DBS kam don sampo sanko to e futa yahita mabbe dinga enugo inde mada rakambe on takinde holli be don larama altine fu be wato ha gettoje mando e artete be yettego dum onon non artete yettago ngam goddon mo ummi yahi yilli goddo on mo anda adu nana non non ummi yahi yilli mo do na dum mo kala
on gay on gildi be on gaddi bo kujeji tilimdi e alhamdulillah e semin biya onon Allah on yettata on ngam dede kala ha yahi alari goddo fu Allah on yobata ma e kadi derdirabe mi andi wodi ko asigani baba jawro kujeji tilimdi wodi ko mi asigani baba jawro Abubakar Siddiki en jabban mo kanko fu jotta onani bolli de tilimbe de himbe miskidi bolwi ko larani sodelko ngam be mari haje sodelko be kudan be sodelko do de ko larani durungol be dembri den abota lari na itike bonaberi andi hande fanya lumo tike bonaberi ta anda mi matinama andi jotta ma en bolwa don godo nyama sai atoka jawro yesu sedda am fo na mere mena na jode am do nyaa heban sawu tike na am kala altine fu lumo tike ha bona beri kala be anda fu be pama inshallah ko defu to kanjum mi wiata jotta lamdo jawro de ha di bombare be bona beri do baddi na e tike ma pat ha ton be durata di ha ton fajjire de jata di duro di jaao kikide di garta di bal ha tike e biradam fu do hewo ton na baba jawro to biradam mai ka sadi sala rene no kasina ko dum kewato do kanjum hande mi andi jawro hotata juude mere hotan be reglement intérêt so delko ay kambe de be don huuda be demre andi gese banana je do pat haton a hebande ha di bombari be kakao be kujeji ko larani bani dum pat dum do waagi haton holli be don be demri be durungol kanju hande jawro hosan livre reglement intérêt be statut to lari jawro wakere wore do anglais wakere wore do bon paransare on hosa wakati modo on janga on famotira be umwataje modon inshallah so del ko do mabbiti damugal modum to ono ma o mabbitani ga damugal on gondan inshallah del balde sedda inshallah amin min getti machinta min getti etori ambodo PDG naam alay baba dampullo albarkaci mako on endo jodi e mbollo haddo inshallah albarkaci mako mi meda yawgo miskin mi re jodi haddo mi miskin albarkaci mako himbe miskin andadi bombari amma reportage mon do be paman di bombari kamrum mai fu halis e asu paman ko sala di bombari do nga maju mi getti mon min deftere jono kiam kadoro wo mi yetti be mare mi wotan mi tima de inshallah inshallah timi on daran dede ko so del ko mari haje e hatta bawo man on garan on keba karte amma do kaddo dawrinde be population ma inshallah e jottaka wakati men be do sinya bolle ragare je e jottaka wodi yata ragare bolle do ragare bolle am alhamdulillah summa alhamdulillah e yettori am bawo yettuki Allah subhanahu wa ta'ala mi do yetta lamdo fulbe Abdel Nasser Kache wato o holli min goddo on wato o do haba ngam dina do yaye so o tokka gonga bo inshallah o walliti min hadi de ko saldo fu o tokki gonga mai ha bo gonga mai eri to bawo majum sarki melong sarki njombe sarki penja sarki lum ardo umaru ndobo ardo umaru en andimo en lari ardo bafu bafu mel yo wala mudde haro kanko fu yali ri ha han nokkure mai sous préfet di bombari commandant commissaire Michel le maire fou ben jayi on yi le chef supérieur bakoko sa majesté et sawe et fou ben yali tan kure mai donc amajum kala himbe tilimbe je han yalo do kure fo la moy hay to be pan min gettibe Allah cenido hadu mi min bosem dugay esma be assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh amin e wodi mo hofnata so far bodel ko asugo mo ritana hofnata wakati men timmi do hofna himbe je do lare to bismillah awla tammi nyamoje makala je mana faddal bismillah nan mi fi abo mi wi awna himbe je nyamata makala je mana mi rof na mon mi tammi ka on ya wa farin so ba jo gam wala ko billa tam mi jita bo secrétaire général Mokhtar Mohamed Mokhtar mi woni ma ko asal lo inshallah ha ya to ya de ma ko yetti Mokhtar bo en getti o matore par ko so be wakati mabbe be famtane hande e kikidere welle asawe alarba jandi joine be reta be keban fambe darta shire mabbe bana mi wino jotta be itti address mai to nati ha YouTube ko ba telephone mo ha recherche YouTube do on tappa daraja fulbe on dara shiriaji modon fere inshallah abo sa sawere wala ay tama ko dure kadi derdirabe en jarama en gettama himbe Senegal Cote d'Ivoire Burkina Faso Niger Nigeria on fu modon min getti on ko dudi hande bo ha do ragare Syria men haadi Allah hewtina na sawere warande bana wakati jotta assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh amin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jaro ko njama